تقراد نود الهجين اسكي لباد محمدا قوم بالدعال لكو قوم كيدوم لكو فرل يجول كي سرى عندي هو دير جيد كي كل الجوك محمدا jam wali mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktirde Dakar FM kono kadi hettiyankoɓe ndeɗo yewtere wiyetede Kecitariya Sunna nde ganduɗa ko yaltore kala subaka ɗo e saktirde Dakar FM 94.9 kono kadi e gardugol omo ganduɗa ko DG mbiyen directeur général hoorejo kuppɗinɗo Elhadji Abou Ndiaye mbiyen no funeri compital tawete toon to Madinatul Munawwara kono kadi tindade toon to Makkatul Mukarram non mbiyen tan jaame kisal Allah woni makko dendagal wondiɓe makko kamɓe kala e kuɓalla noon tigi mbiyen allahumma amin ko ɗon jettiten jomiraɗo subhanahu wa taala mo ganduɗa kañum tigoni kattanɗo karaɗogal bawɗo ala haaju e ngaalu mum kanko woni mo ñamandirani ɓurani jeeguete haaji mum ala e adi janna ko ɗon jeetene galle ceerno men khalifa men noon kay tubnorgal men kono kay tubnorgal seeɗa mbiyetedduɓe jogi lawi nder ɗe noon mbiyen tan jaame kisal Allah woni makko ɓooy ardaden ɓoyrede caggal makko e jabde jamiroje ɗoftare wondude kadi e gol min allahumma amin nde wonno ko ɗum ɓurɗo men ko ɗum ɓeydade men ko ɗum daldal men mbiyen aduna kamɓe ɗa kala gurdam kam mayde caggal ɗum en jettidina ganduɗa ɓen bandiraɓe rewindiɓe nde ɗo yewtere wiyetede Kecitariya Sunna taw ko yaltore kala subaka ɗo e saktirde Dakar FM 94.9 to mbawi tawede e jokliwi nder nde kamɓe kala mbiya jaame kisal Allah won e mabɓe no hannirta niyete ɗum noon ko aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ko ɗon e kay filade ko wawa ɓuuri jabde ko wattintade ko wiide suusa ɗofte ɓuuri yaade hulrutto ɗum noon aadi men e moon so tawi waktuji jeetati joni ha payi hojomaji capanɗe tati mbiyen 8h30 minutes min gara min jaada e moon e dorteɗo yewtere wiyetede Kecitariya Sunna eɗen gandi yewtere Kecitariya Sunna no wowi sifrade kala subaka mbiyen kadi ko noon tigui jogori sifrade ñalawma hande o saabu eɗen gandi caggal gardinde ko hettade le fol ceerno mawɗo radiallahu taala anhu mo ganduɗa kañum tigui sincingol wutide ngo wiyete ko men guna saw sincir ɗum ko dewal Allah e sunna nela sallllahu alayhi wa sallam e lawol cheikhana Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu reftu hen ko jokkere ndam nden nagal bandiraɓe miɓe jokli widere gari notade ɗum noddano ha goldem e dino goldem e sunna goldem e tijani yo ha e jokkere ndam de noon mbiyen ko nanɓe jaɓɓe ɗoftiɓe kono kadi golluɓe jomiraɗo subhanahu wa taala wawi tigui moƴƴani ɗin ɗin leppi kay mudi jaggadi beele kay yontande hande ne wawɗumen barkinade wawɗum ɓeytorade mamrade kam e dandral ko ɗum saabi ndeɗo yewtere wiyetede Kecitariya Sunna kono kadi caggal banda ceerno moɗo radiallahu taala eɗen gandi jahaten ko toon to Madinatul Munawwara jokkodire mo ganduɗa ko DP mbiyen directeur programme hoore ñuɓɓu sakkude Mouhamadoul Bachir Wane taw mo wadda e nden yewtere mo ganduɗa ko ceerno Moustapha Ahmadou Wane taw ko fewti e tarika toon to mbeɗena sahaba walla mbiyen tarikh l'islam eɗen ɗon gol woni bannode no eɗen gandi ɗo balɗe tati kala deggin ɗon ko nde ɗon wolde nde ganduɗa ko wiyetede Uhud taw eɗen gandi batte mantiniɗe mbaɗi ɗon kono kadi gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko musɗe gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko jurminiɗe gueɗe ɗe ganduɗa ko pibletiɗe foof feeñi ɗon e nde ɗon wolde Uhud noon foof de ko laynodino ha sunna o mbiyen ko ɗum tigui woni ɓen soppanno walla mbiyen ɓen lewatnoɓe kono kadi ha ñalawma hande o nono jireten ni kono kadi hono ono ɗum gollirani hono ɗum yonirani kono kadi hono ɗum wayi neworani ni no wadde mbiyen ko ɓen tigui daari kono kadi kolli pible mumen tiɗɗe kono kadi gomdi nela nela sallllahu alayhi wa sallam ha ɗum wawi tigui feñirni ɗum ñalawma hande o eɗen gandi ko toon woni toɓe tawete wiyete Madinatul Munawwara ma en jokkodiri e mabɓe ñalawma hande o kono noon e ñalawma hande o en jokkani to banggue tarikh l'islam o hande ma en gar wotere e jewte ɗum noon taw ko taari ko fewte sahabaɓe taw nde ɗon jewtere wadde mum ko mo ganduɗa ko ceerno Moustapha Ahmadou Wane wondude mo ganduɗa ko DG mbiyen directeur général hoorejo kuppinɗo Elhadji Abou Ndiaye mbiyen no funere kubbital e ñalawma hande o ko ɗum woni ko mbawi ten jokkude kono noon ñalawma janggo ma en gartoy e ɗeɗon gol wone so hawrete welede jomiraɗo ɗum noon mbiyen to banggue karallagal kam e ñiñal golle jagani golle mo ganduɗa ko Amadou Sow gorko mo Nasroulaye woɗɗani mo ganduɗa ko Adnan Thiam to banggue hello men Facebook noon tawno ɗo yesso agede ko musidɗo moon Mouhamadou Siraji Diallo pinal janggo noon joni ala tan no mbatten sowona huccande hettade defol ceerno mawɗo radiallahu taala anhu mbiyen karlo men Amadou Sow so tawi tan heeɓimo rokkude defol ceerno mawɗo radiallahu taala anhu kettoɗemo ha mbawen ɓeytorade mawdorade kam e dandorade
asallittaako ɗon ardini lotade hakkude wudde e koppi nde wonno a ardini lootaade hakkunde wuddu e koppi tawde a memtaki tawde a memtaaki farillol ngal janaba farilla loorngal janaaba ina gaga salligi ina yona gaaga salligi anniya mum yoni sa gayni lota tan taa gayni lootaade tan so gardinɗa so caggal gardinɗa so yeeso ngardinɗaama so caggal ngardinɗa so ñaam so nana so ñaamo sa gayni tan kono on saa sa gayni tan sa fotti tan ɓanndu ma so fottii tan aya tan juulo a yahat tan juuloya ko ɓuri moƴƴude ko ɓuri moƴƴude noon ko tataɓal ngal ko tataɓal ngal ɗum woni ɗum woni ko jannga ko jannga ɗum woni ko ɓuri ko ɗum woni ko ɓuri wona goto fof waawi wonaa gooto ko waawi ɗum ɗum noon ɗum noon kañum kam so tawii ko tawii ko haa huuɓa haa ɓura timmude ko gila e taarodde ma feccataa nokkuɗo waɗetee soɓe anndo nokkuɗo lootetee wona baŋnge nde wonnoo ɗoon ko nokku rewirde Allah wonaa nokku soɓe ko lootagol ɗoon ko baŋnge ina taƴaa jiidaa e nokku bawle e ko heddii ko nokku loongal soɓe alataa ɗoon ɗum ɗoon tawataarodde ndee ko noon wayi kanko loototooɗo oone ina moƴƴi tawa omo jogii ngembe ɗum wona o lootii koye dow suuraare to caggal toon noon so anniima lootaade o loota hakkunde wuddu e koppi ɓaawo ndeen o anniima lootngal janaaba o annii lootngal janaaba o loota hakkunde wuddu makko e koppi makko o salligoo no andiri salligini haa heddoo loorgol koyɗe o acca ɗum ɗoon o fecca hoore makko pecce ɗiɗi heen feccere wootere ko loojde ɓay wuddu keerol nan ɗoon e ƴiye keeci haa jooɗorde keerol nan ɗoon baŋnge ñaamo ko noon baŋnge ñaamo ko geɗal baŋnge nano ko geɗal o ƴetta ndiyam o waɗa e baŋnge ñaamo hee ga dow ga o loota haa ngooɗoo junngo ñaamo o waɗa haa hawra ɗo diraaɗo o loota o baŋnge tawa o salliginooma nde o salligii haa heddii loodde juuɗe e koyɗe o ƴettat ndiyam junngo makko o naanna e ndiyam o mema hoore nde haa fotta so tawii o gasii wadde noon o ñeɗa ndiyam o fawa e hoore hee o loota hande fotta o ɓamta kadi o waɗa noon o ɓamta kadi o waɗa noon wonaa wonii laabi tati ko ɗo tan woni ɗo waɗetee laabi tati e lootngal janaaba o loota han kadi nofru ñaamru ndu haa daande nde nofru nandu ndu haa daande nde haa daande nde gasa o fecca hoore makko no wiirunoo en naane ni oɗo baŋnge o loota ɗum haa ara ɗo salligi haannooɗo o loota yeeso o loota caggal haa ara ɗo ndiyam haannooɗo o haanna ɗoon o loota tuggude ɗo hofruɗo haa yettoo koyngal ngal o haanna ɗoon o baŋngal nano gaane yeeso e caggal o loota haa yettoodiraa o loota yeeso e caggal haa yettooɗo ndiyam haannooɗo o ƴetta ɗo hofruɗo haa yettoo koyngal ngal o anniyo
timmina longal makko omo timmina lorngal makko sallike makko o salligi makko olota koyngal ñaamal o loora koyngal ñaamal ha gasa haa gasa olota koyngal o loora koyngal nanal ha gasa haa gasa ko ni woni sifa ɓurɗo ɓurɗo mawnude yiɗede ɓurɗo yiɗeede e longal janaba lorngal janaba oɗo sifa oɗo sifa ko ko oɗo defte jangata ko oɗo mana longal sariya fof ko ni watte o wi lorngal sariya fof ko ni waɗete lorngal janaba ko ni fiilayru ko ni ɓesngu ko ni iidi ko ni hajju ko ni dendagal lolle sariya hay lorngal mayɗone ko ni dendagal lorngal sariya fof ko ni lootorte o wi ɗum ɗo kadi ni ko haa yimɓe nana ganda ɗum ɗo koko foti toppiteede joomum yaha noon hankadi janngoya no waɗirta joomum yaha noon hankadi wona e janngude no waɗirtee ni won hunde haalirte ko haa yimɓe cagga o wi won hunde haalirte ko haa yimɓe cagga mana ko haa tina ndeke o ina caggi ko haa tina ndeke yo ɗum ɗo ko sagguɓe ɗum jaha lamdoyo jaha noon lamdoyo wona haa mbaawa anndude ɗon e ɗon wona haa mbaawa anndude ɗon e ɗon kono so haalanaama hunde kam a tawi ndeke a anndaano ɗum kono so haalanaama hunde a tawiide ke a anndaano ɗum o wiima jol e ɓernde ma andinoyaade ɗum o wiiyo en nganndino lorngal janaba no waɗete o wi lutti debbo one accetaake so wonaa o looto so tawi a yii neɗɗo ne looto kono o toppittaako debbo makko ko nanngoyteeɗo ñalawma darnga diine ma e diine debbo ma anndu fofof nani e junngo ma so wonaa heen ko etiɗa haa ndonkuɗa kaa lamdoyteeɗo ɗum yo Allah dandu en e yeebaade ko Allah aynini en ɓeeɗo rewɓe ko Allah waɗi yo en ngaynu ɗumen ndeenoɗen yeebaade ko Allah aynini en ko heddii toon ko noon ko heddii koon musidal ngaabu e musidal ko heddii omo salmina on no feewi o weeyo on nganndu koy ko noddete ɗon oɗon kaalanee ko on foti yettaade e goonga mum hankadi ɗum ɓooyii no feewi duuɓi 60 e duuɓi 5 oɗon nodde e kaa ɗo haala duuɓi 60 e duuɓi 5 oɗon nodde e kaa haala Seydi El Hadji radiyallahu ta'ala anhu am arno woni toon duuɓi 6 ina nodda ina haala haa o ummii toon kono ummaaki toon o heɓiɗo kama ko ɗo o wonani ɓe ɗo keerol ɗo omo wondi e maɓɓe omo nodda ɓe o woni ɗo jaaŋet ɗo duuɓi 3 kadi fof dey omo nodda o ari ɗo Madina ɗo o woni ɗon duuɓi 16 ɗum fof ko omo nodda woni duuɓi 25 ɗum ɗo kala omo nodda caggal makko jooni timmii duuɓi 40 ɗum ɗo kala ina nodde oɗon kaalane haala ngoota haa jooni ko 5 biyetenooɗi ɗi tan woni ko kollete ɗon on fotiide hankadi yaltude haala ɗeeɗo geɗe 5 on foti deƴƴaneede yehetee jama njuulon on foti hankadi onon e ko njibinɗon fof tawa on kattetaake to jama haa kisa ene wiya ngare njuule ina haani kala haa jooni on mbiyataake koore onon e rewɓe mooɗon e ɓiɓɓe mon on foti waasde wiyeede noon hankadi e julde nde kam boom oɗon eɓɓi ene eɓɓi korka ka boom oɗon eɓɓi ene eɓɓi ko haawni
e mon kay ko asakal ngal duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi joyi haa jooni on eɓɓaaki on eɓɓaani haa jooni on eɓɓaani on eɓɓaaki on gaskaani sabu on lappataa on lappataa yimɓe ɓe lappataa gaskataa neɗɗo noon so noddaama e huunde duuɓi capanɗe jeegom e joyi nootaaki ene hulaa koy woto ronkude nootaade kisa sabu neɗɗo so maayii nootaaki o wi hankadi jilɓii koy yimɓe nganndaano wattinde koy neɗɗo so maayii o nootaaki o wi ɗum ɗoone hulɓinii koy ene jilɓi dey ngannde dey mo maayi dey askaani dey yo on nganndu dey wonko heɓi ɗum dey yo Allah dandu en mo lappaani ne askaani mo lappaani askaani kala mo lappaani yo anndu ina fewjani hoore mum no lappiroyee dey ko noon de o waɗani hoore makko Allah anndi kam ko waɗanta mo kono kanko kam ko noon o waɗi tawde o jaɓaani lappude o wii ko yo lappoye ɗum ɗon noon neɗɗo fotaani wuurdude noon alaa ko fotanma noon lappude gawri ma ngaska totta miskineeɓe Allah ko heddii ko ñaama holko saɗi e ɗum ɓuri sadde kay ko dañde gawri hay sinno tawi a yiyaani hay gooto ene waɗi noon saka noon a yii bannde en ene mbaɗi ɗum Madina no woori no mawniri ni fof ko lappooɓe tan ngoni toon paas e nani ɗoon so tawi neɗɗo ni yo Madina naaɓe ɓen ko per njehi toon ɗum waɗi ɗumen waawde waɗde noon ɓe faas ɓene nan ɗon ɗum de ɓen de ko nder ngaabu ngoni ɓenne e nani ɗon lappa woro neɗɗo lookino haa bonna diine mum jalti e loore he hankadi lutti kadi ne omo andina en wona enen tan to ngaabu e pacana e kantora e pakkan e leyɗeele ɗe fof ngande ko yeera ko mbaɗɗon e rewɓe ka o wii ko yeera ka mbaɗɗon e rewɓe ka o wii ɗum koye haɗata on teddude o wii yimɓe so tawi ɓe ngollii golle koyɗe koɗɗo hakkunde ɗo ɓe mbawataa teddude debbo dimo ƴettude jalo ina remna ɗum eywa ma bara ina warda ɗum ɗum ɗon o wii ɗum ko hoynudemo o wii kala mo hoyni debbo mum teddataɗo hakkunde ɗo neɗɗo so tawi nanganɗe maaro kebbini fawru ma andu ko jogiɗa ɗo e nanganɗe gawri jogorani barkinde so debbo barkini gorko barkinta o wii kisa kamɓe fof ɓe ɗon ka barkinde kisa sabu biyaɗo barkini o on barkinani o wii woto suuɗen koy o wii ko ndemnoton rewɓe ɓe koyo on gandu ɗum kam koko harmi luttine koko hoynata on bonnata leydi mon koko ustata barke moɗon ko itta teddungal moɗon yo Allah dandu one ɗum on dukirama noon on kaalanama on jii hunde e bandiraɓe mon ɓen goppi ala ko ronnani ɗumen so wona jam o wi madinanaɓe holko ɓe mbawi wiide ko nokku goɗɗo ɓe wi ko jiida e ngaabune o wi wonko jiiruɗon ɓe eɓe mbaɗata on ko jiida e ko mbatton kone mi sikki ko demal ngal tan gotal ne ko ngal tan boom ko onon ɓurata ɓe remde
onon worɓe ɓe onon ɓurata worɓe madina naaɓe remde rewɓe maɓɓe ɓe noon liggotaako kono noon o wi so tawi o haalantu en goonga ko ɗum tan ne kadi woni ko o haalata eɓe dañi ko on dañaani sabu on ngalaa birikaaji maɓɓe ɗii dey wonaa onon tan noon ɗum ko leydi ndi fof o wi ɗum ɗon noon wonaa goɗɗum ko jabde yamiroore Allah tan o wi ko ɗum tan rokki ɓe ɗum hay goɗɗum rokkaani ɓe ɗum son mbaawi tiinno ɗon tawde woni l'islam huɓtidini leydi ndi hankadi ngoni e rimɓe njalte e ɗe geɗe rewɓe mooɗon yo njooɗo onon ngolloɗon lappe gaweeje mon njalti noon asakal kajjo yonne kajjo yon oɗon nganndi goonga en kajjaani en kajjaani koy gootel nayi ɗi nan toon haa keewi ɗi kajjiroyaaka gootel kajjoyngel ngel nayi enani toon haa keewi ɗiinan to wiyetee badoora ɗiinani nokkuuje goɗɗe on kajjiroyaani ɗi eɗini ñaamee tan ne son mbaawi tiinnoɗon nduttoɗon e Allah gondinoɗon Allah ndemon gese mon mofton rewɓe mon kajjoyon toppiroɗon diine mon ɓeeɗo ɓiɓɓe rewɓe ne yeeyde ɓe ene ñaama en mbaɗii ɗum haa en tampi en jiyaani fof ko ɗum nafi jiiɗen tan ko ɗum lori ɗum moƴƴaani ittiindi muma ittii faayida ma alaa ko nafma o wii Seydina Aliyu noon o wii ene jeyaa e ko halki leƴƴi gadiiɗi ɓe ndumba goonga ɓe caloo tottude ɗum haa yimɓe cootta goonga e juuɗe maɓɓe kala mo jiiɗaa jeeyoowo goonga o wii kala mo jiiɗaa jeeyoowo goonga on koye ɓeen jeyaa ɓeeɗo ɓiɓɓe rewɓe ne so on ittii on dokkii gorko holko mbattonmo ɗon a alaa e makko haaju ɓi alaa e makko haaju holko jogantoɗaa ɗon debbo jana gorko o ene jogee mum haaju to suudu mum caloɗaa o yaha toon ndumbaamo ɗo ɓurtan haa ñaamaa gorko o haa ngollinaamo tan aɗa jogiimo ɗo kala gorko ndaarɗomo aɗa windane gorko ndaariimo kala ko waɗi goopol baaba o e yumma o ene mbindane on jina so duuɓi tati jamma kala ɓe mbindane jina haa duuɓi ɗi tati timma so hitaande wootere o waɗi o waɗaani baaba enene jamma fof eɓe mbindane jina haɗi joomum totta so o rokki gorko totta on o wii ko haɗi joomum so tawii a ittii ɓiɗɗo o a rokkii gorko tottaamo gorko o yaada heen goto fof kay ene anndi ɗum ko bonande tan gooto kala ene anndi ɗum ɗo ko bonande tan a jogimaama mo ɗo denɗiraaɓe makko ne ɗo ɓe ƴami ɓe ngalaa jawdi a saliima on ɗon noon omo woɗni omo woowimo koɓe banndiraaɓe a ittii a tottiimo jom jawdi o humanaama e on rokkiima jawdi nawaani acciimo ɗo suudu maa ɗo kanko e denɗii ko o noon gondi ɗo a hiwataamo noon a reenataamo ni o wi mbele kam aɗa sikki miijo ne moƴƴini ɗum ɗo ne o weeyo en nganndu ko yahanno e jahiliyankaagal yahataa koy e diine so tawii ka julɗo yaltu e ɗum ɗo o wi ɗum ɗa ko jahiliyankaagal wanno ɗum diine firtii ɗum mo dokkuɗaa fof yo naw woto waal ɗon sa fayee rokkude ne woto lamɗo heen so wonaa teŋe ko heddii ko fof koko harmi
ceerno wi ko ɗum ɗo tan woni ko waawi wiide on wona majjere foti noon fof joni wona majjere foti noon fof joni ko yidde rewde beleɗe fittandu muɗum tan tinnoɗe e diine mon tinnoɗe e diine mon ko adiɗe cakoro ɗon ko adiɗe cakoro ɗon cakagol ngol nafata cakagol ngol nafata ndende dendugol nafowol ndende dendugol nafowol sa wi sa dañi ɓiɓɓe tata tan sa wi sa dañi ɓiɓɓe tata tan a dañi sudoru hankadi ma innireɗa saare sa renaki tan a majjat majjina ɓesgu ma ko haɗi jaha kam to julɓe kodi kodda e mumen aɗa julda e mumen ɓikkon ma ne janga gonon julɓe gandon hunde kono goppa lawol a jaɓata wonde e lawol wona kisa a jippede ɗon a heɓoyi lobbuɗo ala jiyowoma toon a sikki ɗum wona golle kawniɗe ne mo hebbinani kosam so wi siñcat o meeɗa siñirede de mankiraɗo maafe wiyete lobbudu ko hoore faro o wiyete lobbudu ko hoore faro ceerno wi o en tinno tan ay kollitowoma oodi ay kollitowoma oodi ay gaybinowoma oodi ko on ɗon woni jiɗɗo ma ko on haalantuma deftere nde o wi goto fof koyne jogii poɗɗo haalde haala mum o wi ha ay enen noon ko enen poti haaldude haala men dey ay dey eɗen mbiya ronotoɓe cibeje ina poti haaldude ko adine jahata o wi o haalan en koy ga aduna ga ko en rondiɓe cibeje koy eɗen paylakara kalden no jareten dey woto en gaddu gulwuddi kewɗi hen min jeeno ala on ngala hen janggo o wi ɗum ko hande neɗɗo daɗata ɗum o wi sabu woni wonde e hunde ko gollude golle muɗum e jabde ko wiya hen woni wasde wonde hen ko salade ɗum e tawlude ɗum mo wi seeren ɓe ko kalata noon ko hiiro ɗum ko hiiro o hiirat yettoyade to yahata to dey o wi ko ɗum tan woni goonga ko wona ɗum ko yettode woodani Allah so yimɓe gaddiranama hunde sabu hunde yo toppito ko gaddana ko o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no fotini so addi hunde omo addiri ɗum sabu hunde o haalani en mi addi ɗum ɗo gaddirmi ɗum ko sabu ɗum ɗo o wi jiɗɗo ko wi ko so kakkilɗo waɗanno wiiri ni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ko kanko addi lawol tijaniya o wi jiɗɗo malede fof yo nangugol kanko tigi wona goɗɗo ko kanko addingol o wi jiɗɗo malede on yo nangu on malegol muɗum ko kanko haaldete o wi o anda goɗɗo kono kanko ko pelliɗɗo ko nanguɗo ngol mbiɗa andi ko haaldete ko ɓuri hoolade ko kaldetemi o wi omo andi ko nelaɗo Allah haaldete ko o ɓuri hoolade e ko haaldete ko ɗum waɗi omo nangi e maggol haa tiiɗi mi nangata gongol o wi omo nangi haa tiiɗi o nangata gongol ɗum ne kay hunde ittata ɗum e jungo o wi ɗum ne kay hunde ittata ɗum e jungo makko wona de fiide men adda gongol o wi wona de fiide mo hawa adda gongol ɗum accinamo ɗum ala abadan o wi ɗum ɗon ɗo omo wuuri omo e maggol o wi son mbawi nangol lawol Saykhana Ahmada Tidiani
jiɗɗo maleede yo rewɗon fayato maleede neɗɗo noon so wiyaama saɗa yiɗi maleede o wi mbeɗe yiɗi sa wiyaama laawol ko jiɗɗa ko e nani rewɗon o wi soɗon jiɗi maleede nangee laawol Saykhana Ahmeda Tidiani nelaaɗo Allah defoo malal mooɗon son yehii wona ko kanko haaldanta on e Allah no ɗum noon yonaani on yo ndaartu ko waɗi o wi kono jiɗɗo maleede fof kam e fooftere yo nangu laawol Cheikh Tidiane so tawi ka haala ka kaalan o wi so tawi ka ɗo haala ka o haalata julɗo nani ɗum ene sikkiti o goonga e makko yamirimo ñalawma darga o yamiri on julɗo ñalawma darga yo laaknumo kala to waawi wonde o wultinamo ñande heen ka ɗo haala o wi haɓe njaada ñande heen to nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mawa anndu wonde ɗum ɗo ko goonga e hunu ko nelaaɗo Allah mo nani noon ɗum ɗo e maayaani ga aduna mo nani noon ɗum ɗo o maayaani ga aduna ɗum alaa e junngo ma mbasɗaa ummaade nannguɗa o wiya anndu aan ine woodi ko nannguma Alaji Usman laabide o wi to caggal toon ɓaawo nden o arii haa ɗo jiɗɗo jaggude laawol ngol fof yo ar haa ɗo o wi kala jiɗɗo jaggude laawol ngol yo ar haa ɗo tawde o arii haa ɗo holɗon jiɗɗo maleede fof tawa malal muɗum ko nelaaɗo Allah defi sallallahu alayhi wa sallam ko on ɗon woni kaaldeteeɗo malal makko no wayata o wi jiɗɗo ɗum fof yo arɗo yeeso makko ɗo o rokka ɗum laawol Cheikh Tidiane o wi ko ni tan foti ɗum noon tigi hettiyankoɓe sakirde Daka FM kono kadi hettiyankoɓe nde ɗo yewtere wiyetede Kacciteria Sunna mbiyen ko enen kala nandi ngol ɗo nde fodla ceerno mawɗo radiyallahu taala anu en ñaguima jomiraɗo subhanahu wa taala nande e jabde e ɗoftare o wondude kadi e gonɗude men allahumma amin nde wonno ko ɗum ɓuural e men ko ɗum ɓeydare e men ko ɗum daɗal e men mbiyen aduna kam e lakara gurdam kam e mayde en ñaguima jomiraɗo subhanahu wa taala nande e jabde e ɗoftare wondude kadi e gonɗude men allahumma amin ɗum noon joni o ala tan no mbatten sowona jen ha tonto Madinatul Munawwara gam jokkodirde mo ganduɗa ko ceerno Moustapha Ahmadou Wane noon e ñalawma hande o eɗen gandi ɗeɗo balɗe tati deggodirde jokkunoɗen ko nde ɗon wolde witende Uhud noon e ñalawma hanki o walla mbiɗa ñalawma hande o ɓe mbawani tigui wawde jokkande en ɗeɗon golle saabu dañdeɓe toon gantu yoga e haajuji kono noon huuri soko rufani ma en ketto wotere e jewte nde ganduɗa ceerno Moustapha Ahmadou Wane o waddi ɗum omo ganduɗa ko DG mbiyen directeur général horejo kuptidiɗo hono Elage Abou Ndiaye mbiyen funi kumbiral taw ko taari ko fewti e ɓeɗen Cheikha Baɓe ha mbawen tigui ɓeytorade men nder mbadi yewtere Kacciteria Sunna saabu nde ɗon yewtere mbaɗi ɗum ko yaw men Daka TV kono noon ma en mbaw ɓeytorade ɗum e nder mbadi yewtere Kacciteria Sunna e ñalawma hande o ha caggal ɗum ñalawma janggo ma en mbaw jokkude oɗon tarikh l'islam so hawrete welede jomiraɗo noon joni ala tan mbatten sona mbiyen karlo men Amadou Sow so tawi tan heeɓima dokka en golɗon nde fol ceerno Moustapha Ahmadou Wane wondude mo ganduɗa ko directeur général Elage Abou Ndiaye caggal yettude Allah
ko julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Daka TV e hettiyankoɓe Saktire Daka FM, min calmini on. Eɗen tawe ɗo e nder leydi Arabie Saoudite e nokku biyeteɗo Madinatul Munawwar, wuro nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen goni e hijjore hitande 2023. Eɗen gardi e fondation dental Daka Madina Gounass. Bandiraɓe tedduɓe, ko aadi mo min gadodiri e mon e kala ñallal addande on nde ɗo yewtere wiyetende tarikh l'islam e gurdam sahabaɓe woni wurdunoɓe e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen gandi eɗen mbaɗi hen tongoje ɗiɗi, hande woni tongode meɗen tataɓire. Caggal jettogol men ɗo ko wadde hunde e tarikh Seydina Aboubacry Siddiq radiyallahu taala anhu. Bandiraɓe tedduɓe, hande ma en jokkit ɗum caggal ɗum naten kadi e tarikh goɗɗo. No heewi wade ni e kala ñallal bismotoɗen e nder yewtere nde ko gandu, kono kadi kumpitiɗo tarikh l'islam o, kono kadi humpiti tarikh ndiɗo leydi wiyetende Arabie Saoudite. O wiyete ko ceerno Moustapha Amadou Wane. Enen kala mo ganduɗen, mo ganduɗa o jeeya ko e sete, o jeeya ko e tiɗɓe e oɗo sete dental Daka Madina Gounass. Kono kadi en gandi ko kanko tigi ardi janguirdu wiyeten madinel elmi tawite ndugurte dow to hono Madina Gounass. Non ceerno Moustapha, hade men nadde e nder bundi yewtere nde, min dokkuma calmodira e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Daka TV e hettiyankoɓe Saktire men Daka FM. Alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen mbiya weli Allah yo wona Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, weli Allah wona ceerno men jokkorgal men Seydi El Hadji Mouhamed Ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu, wona e manam e zurriya makko kala, wona e dendagal seere makko e zurriyaji men. Caggal ɗum ko eɗen calmina eɗen juuro ceerno men khalifa men ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba. Eɗen calminamo, eɗen juuromo, eɗen tawnimo dendagal golleji men, eɗen ñaagomo duwaw e ɗeɗo golle. Eɗen calmina ɗon dendagal zurriya Seydi El Hadji Mouhamed radiyallahu ta'ala anhu. Kono eɗen calmina eɗen juuro ceerno men ceerno Ibn Omar ceerno. Eɗen ñaagono ɓe Allah kam fof judde balɗe e cellal. Eɗen calmina dendagal wondiɓe ceerno, dendagal seereɓe galleji ceerno, dendagal Madina fof eɗen calmina. Eɗen calmina kala heɗotoɓe Daka FM e kala yeɓoɓe Ayawo haɓirde Daka FM fof eɗen calmina ɗumen. Eɗen mbiya kamɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tigi no mbiyen wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. No mbiɗen ni ceerno Moustapha, e tongode men ɗimmire nde garɗen ko goto e sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, woni Seydina Aboubacry Siddiq radiyallahu taala anhu. Mbiɗa sikki wonkodinɗen seeɗa jokkiten ɗum, caggal ɗum hande naten e Seydina Oumar Sow hawre wiide jomiraɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no mbiɗen ni, eɗen beltoro daiman yewtude ko faati e gurdam l'islam, gurdam nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, gurdam sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. De tawno eɗen gandi ko sahabaɓe lomti nelaɗo sallallahu alaihi wasallam caggal makko, anduɓe lomti sahabaɓe caggal ɗum. Eɗen gandi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi en al ulama warasatul anbiya, ko anduɓe lomti annabaɓe, caggal annabaɓe ko sahabaɓe, caggal sahabaɓe ko seereɓe meɗen ɓe. Ɗum noon eɗen beltoro ɗum no feewi ewa yewtude tarikhaji mabɓe, ndewno tarikhaji mabɓe koko nafata julɓe, koɓe darogal wonande en kamɓe sahabaɓe, koɓe darolgal wonande julɓe kala. Sabu kamɓe kollata en ɓe gondirno e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe kollata en gurdam mabɓe fof no yaruno ha gandi l'islam ko ni gollirte. Ɗum noon en puɗɗorima Seydina Aboubacry Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, nde wonno kanko woni khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kanko lomti nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko kadi adi gonɗinde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam to banggue manam worɓe fof, hillifaɓe fof, walla mbiyen fof kanko adi gonɗinde caggal yumen Khadija. Woɓɓe hen noon cellini ɗum e wiide yumen Khadija adi gonɗinde to banggue rewɓe, Seydina Aboubacry adi gonɗinde to banggue worɓe, Seydina Ali karamallahu wajhu adi gonɗinde to banggue sukaɓe. Tawno on saha Seydina Ali ha rew hedde duuɓi 7 10 ɗon tan.
ewa seydna bakary siddiq en mbi ko kanko lomti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko neɗɗo muñƴo wonno neɗɗo jaajƴo neɗɗo jankiniɗo ha mo ganduɗa o aranno e lekki o ndaara lekki o hema lekki ha nino komi lekki gonnomi kecci mi wona naftomi julɓe tan taw mi namdetake janggo hay batte andum ko yankinade ewa ha nino komi lekki kecci ewa ɗeseteri ne jalta hen yimɓe ne ñama ene ɗuwo ele sam taw hay bakkar goto mi namdetake ɗum seydna bakary ni wiya noon ewa ndeke noon ko neɗɗo jankiniɗo kanko seydna bakary siddiq ewa kanko seydna bakary siddiq kadi ko gando no feewi ewa omo jeeya ɓurɓe andude asko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko seydna bakary siddiq ɗum waɗi so tawi ganduɗa hoorema ewa yimɓe juwiɗo nelaɗo salah sallam to banggue askoji manam aybinoɓe sono juwa nelaɗo salah sallam nelaɗo salah sallam sono wiya so tawi manam Hassan jimantuno nelaɗo salah sallam hono no Ama Ndiaye meɗen ni rewno nelaɗo salah ceerno men ne yima nelaɗo no joguino hono on no Ama Ndiaye makko ko Hassan noon o wiyeteno on so tawi ganduɗa hoorema woodi yuuɓe nelaɗo salah sallam o wi omo yima omo jaabo nelaɗo wiyamo saɗa jaabo yaato seydna bakary siddiq o faltonoma cuuɗi ɗi tawa saɗa ñiŋa kota ñiŋde ha natora e suudam ɗum ɗon no kanko seydna bakary ko gandu no feewi omo wawi serlude ewa gandal makko kadi feeñi cuusal makko ñande en kaali ɗum ñande nelaɗo satama rutti kono noon woodi kadi ewa premier arwonde luural julɓe ko kanko heɓɓiti ɗum kanko seydna bakary caggal nelaɗo salam tan no wirni luural gadigal waɗede ha julɓe fof luurdi e ɗum ɓe donki andude hol joguiɗo gandal mbawɗo safrude ngal luural safringal luural ko seydna bakary siddiq holngal luural ɓe mbi joni holto gubbeten nelaɗo sallallahu alih w sallam ɓe wi tawde ko makka o jibina toon o jeeya yo nawte makka ubboye toon ɓe mbi ala ko madina o wurno nawen mo baqiya waɗi haala mawka wona tan o mayi tan ubbama ko waɗi haala ɓe mbi nawen mo baqiya gubboyemo toon ɓe mbi ala tawde noon annabaɓe fof ɓuuri lelade ko Palestine baytil mikdas nawemo toon nawemo baytil mikdas mbiruni toon nelaɗo salah sallam haala waɗi luural waɗi coow waɗi ɓe gandi hen nden ɓe gandi hen seydna bakary ari heɓɓitiɓe o wi min de won hadis mo nanmi nelaɗo salah sallam ne haala mbi holon hadis o wi nelaɗo salah sallam mbiɗa jooɗi omo yewta o wi kam ya Aboubacar o wi annabi kala ɗo fittade makko ndu tama o leeli ɗo fittade makko tama ɗo ko ɗon ubbete o wi min e nelaɗo min kaldi haala mbaka ni oɗo hadis ala nanɗo ɗum e nelaɗo sowona kanko seydna bakary siddiq kala goɗɗo nanɗo ɗum eggini ɗum koye seydna bakary ko ɗon tan mbi gasi en cagguitima ɗum noon tawde o tama koye suudu yumen Aicha e dow leeso makko yo ubbe e less leeso ɗo ɗum addi o wirna ɗon yo ubbe e less leeso makko ɗo lelorno ɗo tawde koye ngon leeso o lelino hawrutti yo ubbe e less leeso he ɗum addi kanko nelaɗo salah sallam o wirna ɗon ewa heddi kadi luural ɗimmal ko nelaɗo sallam ko ɗacci e ngaalu ko ɗacci e jawdi no e foof omo jogui keese kam ɗe o ɗacci wiya joni holno ronirte hol ronoɓe ɗum kadi waɗi luural no ronirte no feccirte ɗum kadi kanko seydna bakary siddiq o heɓɓiti julɓe o wi min de mbeɗa jogui hen kadi gandal wonko nelaɗo sallam habri nanmi mbi hol ko o wi nelaɗo salah sallam wi minen annabaɓe kala komin ɗacci e jawdi ko sadaka waɗete ronetake annabaɓe kala ko ɗacci ko sadaka watte annabaɓe dontinta jawdi dontinta kanŋe dontinta kalis annabaɓe dontinta ko gandal dontinta ko diine ɗum ronete e mabɓe kala komin ɗacci ko sadaka watte e on saaha mbi kadi seydna bakary a saggiti julɓe ni woni jawdi nelaɗo salah sallam waɗa sadaka kala ko ɗaccino waɗa sadaka julɓe fof poti hen nde ken gandi oɗo ko neɗɗo mawɗo no fewi kanko seydna bakary siddiq ewa o saggiti julɓe cagge mawɗe so wonano kanko on zamanu ne wawno luural waɗa ɗonke ande ne watte refti hen ko ganduɗa hoorema ko leeɗele takkiɗe foof
denndaangal arabeeɓe ɓe ko ɓuri heewde maɓɓe ari haa yetti seydna aboubacar siddiq ɓe mbi ya aboubacar an lomti rasulullah minen noon min dokkatno asakaji amen ko nelaaɗo sallah sallam tawde nelaaɗo yehi juulde noon min calaki amin juula wamma asakal kay min gonta rokku jawdi amen ko minen jeeyi min mbaɗen ko wili amen goɗɗo feeñi nokkude wiya yamama mi wiyamo saylamatu o wi kankone ko annabi ko nelaɗo on saga arabe fof murti jalti l'islam ha heddi gura seeɗa seeɗa heddi seydna bakary laawi seydna oumar adi arde makko o wiya aboubacar tinno newono yimɓe ɓe wat seese yimɓe ɓe wonno mbaɗata kamɓe fof ɓe jaltora lawol gotol newono yimɓe ɓe mbasa sattinande ɓe ewa ƴewano puntirɗaɓe saabu koɓe julɓe ɓe mbi ashhadu la ilaha illallah ɓe juula ɓe mbi ɓe jeddani julde seydna omar se aboubacar wiya omar winam o wi an noon a betti kam hande jakornomi ko an wallatami ko an kisa woni peretoɗo koyeɗam ɗum a betti kam no fewi o wi beele an a wonat jamaro saaha majjere gona kulɗo reedu saaha l'islam an oumar no mo gandunomi o ko an wonat kulɗo reedu joni o wiya la ya aboubacar wona hulde reedu kono yimɓeɓe mbattene mabɓe maslaha o wiya oumar mi haɓata mabɓe o wiya aboubacar kono no kaɓirta e mabɓe eɓe mbi ashhadu an la ilaha illallah marona ko allah wi nelaɗo sa tan wi kala biɗo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu muhammadu rasulullah ƴiƴam makko harmi l'islam harmi warede so wona taw ko haqqe l'islam o wiya oumar beele askal wona haqqe l'islam o wi ko haqqe l'islam o wi kasi tawde ko nenaɗo wi so wona taw ko haqqe l'islam ɓe mbi ko dokkata askal ko haqqe l'islam nangi ɓe min haɓate mabɓe hay soko min goto somi dañani ballumi mi haɓate mabɓe haɓe dokka asakal ɓe dokkanno walla mi maaya kono woppata ɗum o tafi kono on sa Khalid ibn Walid ardi kono o nelimo yamamata on sa Wahshi barnoɗo Hamza o taw naati l'islam han kadi nawi mbago mum ɓe jeeyi to yamama ko maayi toon noon e roodiɓe qur'ana ene waynolide nde ɓe jetti nde hara nde memodira nde capanɗe jeeɗiɗo sahaba maayi adi mayde kono Khalid ibn Walid hulani ɓurtaki caggal ha Musaylamata wara Musaylama kazab biyannoɗo ko annabi o wara e nden wolde warimo ko Wahshiyu barnoɗo Hamza o on weddimo mbangu fiɗimo o wi mbangu wari ɓurɗo moƴƴude l'islam wari kadi ɓurɗo bonde e kefir o wi maɗo hankkadi ma yimɓe natto wiide mbarɗo Hamza saabu ɗum ne wannomo ne ɓettinannomo no fewi ni woni nde ɓe garti wolde nde tawi kadi ko heewi e renɓe qur'ana maayi probléme goɗɗo ari seydna Umar ibn Khattab are seydna Aboubacar Siddiq o wi Aboubacar o wimana o wi min de hande mi huuli o wi kulɗa o wi qur'ana o wi ko heewi e renɓe qur'ana hande maayi beele en dendinta qur'an mbaɗa ɗum deftere wotere on sa qur'an taw rendani seydna Aboubacar wi mi suusa wadde ko nelaɗo waɗani o wi kono ko ɗum woni maslaha alay sago ma qur'ana o renda seydna Aboubacar disodiri e mabɓe ha ɓe pamodiri nelaɗo sallam wino wonde kamɓe sahabaɓe nayo aroɓe ɓe garata ko timmitinde manam golle makko ɗe o gollatno nde ɓe kaali on hadis wiyama ko Abou Ubayda wiyama ko Abdourahmane ibn Awf siftore hadis o e on saaha kanko seydna Aboubacar o felliti o rendini qur'ana ayi ɗum kadi ko golle makko on saaha qur'ana windeteno koye cata leɗɗe walla e guri a yanan to a yanan ga ɗumen rena e koye kono hay goto anda ɗum woni kono on saaha o noddi secrétaire national mbiyete Zayd ibn Sabit e woɓɓe ɓe gari ɓe ndenni kamɓe wawɓe qur'ana ɓe foof ɓe ndendina seydna Ousmane ardiɓe wiya joni yoɓe ƴeew qur'ana jippi koye ɗemgal Quraysh kala hen ɗo lurda yo ƴeew helmere nde holmo jeyde ɓe ƴeew no Quraysh wiyata ɗum ɓe mbiya ɗum noon ni won ɓe ndendina qur'ana o fof waɗa kamil goto halfina yummen Hafsatu eɗen mofti kamil o ndeke en gandi ɗum ɗo koye golle seydna Aboubacar Siddiq ɗum ɗo ko jubbana hen seeɗan e golle seydna Aboubacar Siddiq en mbawa haaldudemo
dow no haala makko no juuti en waawi waɗɗo balɗe kewta e ngaynaade kono noon barkiroɗen yewtude seeɗa e ɓure seydina Oumar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu nde wonno kamɓe ɗiɗo ɓe waari kono funeeɓe ni hayso ɓe keccodiri seydina Oumar ibn al-Khattab kanko wonno ministre ɓurɗo ɓadaade seydina Bakary Siddiq kanko wallanoma geɗe makko kanko seydina Oumar ibn al-Khattab o jeeya ko e leñol beetengol Bani Adi kono kanko e nelaɗo satam eɓe kawri taniraɗo ɓeyde Ka'ab ibn Lu'ay toon tanira maɓɓe kawri kanko seydina Oumar ibn al-Khattab nelaɗo ne heccimo duuɓi 13 nelaɗo ene heccimo duuɓi 13 seydina Bakary ene heccimo duuɓi 11 eyyi kanko seydina Oumar ko jambaro yum makko e Abou Jahali jiiɗi yuma e baɗo famirten Abou Jahali mo gandaɗo firawde leñol ko kawmum seydina Oumar Khalid ibn Walid ko kawmum seydina Oumar il faut ko hawre makko kanko seydina Oumar yum makko ko jeeya koye mabɓe kamɓe ɓen toon ni woni kanko seydina Oumar ibn al-Khattab o jibina ko e nder Makkatil Mukarrama o woni sagata tiɗɗo kanko tan woni mo ganduɗa so waɗɗinomo puccu ko ngu toowi fof koyɗe makko dasato e leydi ɗum seydina Oumar ko noon wano hefereɓe so tawi ene jahanno haare ɓuure senkoɓe so ruuki ko kanko nelete kanko wonno ambassadeur kanko wonno jambaro so tawi mbir donkanaɗo kadi ari o kanko waddete kanko liɓata ɗum o meeɗi wonde roi des arènes kanko seydina Oumar ibn al-Khattab ene ɓeɗa roi des arènes o woni no roi des arènes kala mbir ɓurɗo nanede ɓe jaha ɓe gadda ɗum ɓuure senkoɓe ɓe gadda ɗum sippire seydina Oumar liɓa mo wonta dow ha wonde champion to banggue manam sippiro kadi o woni jambaro o woni mawɗo sawtowol o woni kulaɗo kanko seydina Oumar Allah waɗi kanko seydina Oumar ibn al-Khattab nde nelaɗo sallah sallam nela omo jeeyno e ɓurɓe tampinde julɓe ɓe e on zamanu sabu kala ɗo ronka ewa kanko yahata wadda e mabɓe hulɓina ɓe ha ɓe ɗengjo kanko yaltanno volontaire o wiya ƴeewen kala e leƴƴi men enen ɓeɗo ɓe ɓurɗen doole ɓe kalfuɗen ɓe kala hen gonɗiɗo nelaɗo moni fof yo nanguɓe jiiɗi ɓe fiya ɗum ha ɓafa o nanganno neɗɗo gonɗiɗo Allah o fiya ɗum ha o tampa o yo wallahi mi acci gaccimami komi tampi kono wona wonde waɗa foti accede taw ko jaɓɓe Allah ɓe ɗum fof ko golle makko ko seydina Oumar omo joguino mawni ko no wiye Zeydou on jaɓi l'islam law kono suusama ɓe jiiɗi ko baaba bani ko debbo ene wiye Fatima jaɓi Allah o tinani joom galle mum jaɓi Allah o tinani ɗo fof kanko tan goto omo ɗon kanko yahanno ladde kanko wondanno e nayyi ɗi gueloɗi ɗi bam makko wiyatam taw ko wonde e gueloɗi kanko o wonda e gueloɗi so arti wuuro tan babiraɗo kadi riwamo yo rutto o yaha kanko wiya ko wonde e gueloɗi wonde e gueloɗi mawniraɗo kañum wonno ko nder wuuro ɗum waɗi on adi naddi l'islam ha waɗi saaha goto ñande Hamza fi Abou Jahali Abou Jahali ƴettinde yenninɗa sa sallam o Hamza ne wañoyno o arta o naati wuuro ngo hawre debbo goto ne faddi ko caggal wuuro wimo Hamza o wimanama wallahi sa yi hande Abou Jahali ne waɗi nelaɗo ƴettimo façon ƴettode foof Hamza dogi fiye ganduɗa hoore ma tawimo toon tawi ɗon Abou Jahali fi Abou Jahali hello hakkille Abou Jahali yani o wi soko a gorko aɗa fiya min aɗa yaha aɗa fiya Mouhammad a anda min komi naɗɗo l'islam mbiɗa haala ko haali ko mbiɗa wiya min ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah ɗum woni ngol konngol sabu tan Abou Jahali fiide nela satam ko ɗum waɗi Hamza naade l'islam Hamza no rutti galle woni miijaɗo min kam ko nanguimi ha mboɗo wiya ashhadu an la ilaha illallah mi naata l'islam ɗum kam ko kiram tan walla
o fokkito fayto nelaɗo o jooɗi walli sahar jamma manam waali miijaade o wi kala ko woni heen moƴƴere yo Allah julnu e ɓerdam soko l'islam yo Allah jolna ɓerdam islam so wona l'islam yo Allah jorne ɓerdam goɗɗum mi yalta heen ni woni Hamza fokkiri Allah jolne ɓerde makko l'islam o fokkirto nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o yetti e mbima Hamza ari o naati o ya rasulullah hanki ballannomami ko sabu enɗam hande ballirtomami ko sabu l'islam mi wi hande ashhadu an la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah nelaɗo welti wi hande leñolam manam famille am gallam hande fuɗɗi waɗa l'islam yimɓe fof belti histoire o ɓeydi mawdi wuuro he ñande mum seydna Omar o ari o wi mawni ko Zeydou inam o wi hande dal luure ɗe keewi min dal mbeɗa miijo tan ƴettude silama mi yahata mi wara Mouhammad yimɓe pofto mi waramo gorko e gorko tan mi waramo somi warimo bandiraɓe Mouhammad ngara mbara kam hankadi kaaɗo haala o probléme deeƴa yalta hankadi makka Zeydou wimo ya Omar hoto naati ɗum Zeydou ko julɗo o yiiɗa wiidemo ko julɗo oto warde ɗum o ya Omar hoto naati ɗum accu ɗum o wi mimi ko bammimi ko ɗum mbaɗanmi mi warat Mouhammad tan yimɓe pofto so maayi hankadi o wima aɗa wawi dadde bani Hachim o wi bani Hachim mi hokkaɓe hooram yoɓe mbaram minen fof mi maaya gonton ɗo gonno ɗon jokkon diine mon ñande mum nelaɗo sallam wi yomam mboɗo ñaaguima ya sembinir oɗo diine goto e umaruji ɗiɗi Umar ibn al-Khattab e Umar ibn Hisham woni Abu Jahli ɓe ɗiɗo ɓurno mawnude toye e nder mabɓe o wi kala hen mo ganduɗa an joomam ɓuuri wonde maslaha l'islam mbeɗa ñaaguima ya fewni hen goto ballira ɗum l'islam Seydina Omar no laawi to nelaɗo ene duwo ga Seydina Omar ummi ƴetti islam mo fokkiri waroyde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o dadi haw tiiɗo ƴetti islam makko ɓeya o hawre sahaba goto ko julɗo kono ko cuuɗiɗo o nimo ya Amar an haare waɗani hedere waɗa haɗa wakki silama to paaɗa o wi mbiɗa wara yo Mouhammad o wi ko kewi o wi yimɓe tampi luure tan mawɓe tan gila wona haɓay o no fiya o enɗam fof sakima yimɓe fof natti wonde gotum ɗum fof ala ko addi ɗum sona Mouhammad mi waramo tan mi ware poften jokkon diine mon haaju kasa makka deeƴa on noon yiɗi tardinde mo ene andi ko wi waɗa ko waɗi ɗum hayso waalo war ndela kam ko toon kamo fayi ala ko huli kala ko e waɗa o waɗat on wimo ya Oumar hade ma faari to nelaɗo adoro galle ma taw o wi ko woni gallam o wi miño Fadimata naati l'islam joom galle makko naati l'islam e ko mbiɗa ko o wi hade ma faari adoro toon tan o wahliti omo tikki o dirani galle ɓii ko bani ko debbo o dirani galle bani ko debbo o yi tan hunkidama ngal doole taw ɓen nelaɗo neli toon sahaba goto ene jangguinaɓe Qur'ana ene jangguinaɓe Qur'ana on ne jooɗi ne jangguinaɓe Qur'ana joni noon o wiɓe ewa o wiɓe aɗa jangga Qur'an holko jangata ɗo Qur'an on saaha ni woni kanko waajo o naati kanko Seydina Omar nden o naati ɓe goni ɓe cuuɗi kayitaji ɗi o wiɓe min de o wi holko nanmi ɗo no kaala ko ɓe mbi haydara min kaalani o wi ala mi nani o jangga ɗo Qur'ana o jangga ɗo goɗɗum ɓe caɗi hankkadi o yi kayitaji tan o laawi o yana e Zeydou jomgal ɓii ko o fiiɗum goɗɗo miñiraɗo ari win naggam o fiiɗum homere yani miñiraɗo laawi tawi ko mbiɗe wi ganduɗa hoore ma ko sabu min naati l'islam ko mbiyata min wi ashhadu an la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah on saaha noon o deeƴi o nangi hoore nde boy o wi hokkam kayitaji on wi hokkatamo o wi hokkam anda so kalta ko kalɗa ɗo ko naati ɓerde hokkam kayitaji o nangi kayitaji o janggi o tawi ko ɗaha simora ɗaha wonen ɓuy jaam ko ɗum ɗo ɓuura sen koɓe nogata ko ɗum ɗo woni koɓe nogata ha ɓe mbarodira kono ɓuura sen koɓe puuyi o yimi nde mi naati l'islam hande o fokkino fati nela sasam nelaɗo soynima ɓe mbi nelaɗo Omar nan ara
Hamza gudita damal so addi ko bone mbaren mo do so addi ko jam ko wona jam guddi damal o naati be nangimo Hamza wi no fiyamo o yala accam ngadmo ko tan sam fayna asam o wi addi ndira ko gogdinde Allah wi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah o gogdinde Allah sallallahu alaihi wasallam ni woni nelaado wu welti bi sahaba fo luuki ha makka fo nani gulali makko wi sallallahu wonde o nan l'islam kanko watti capanɗe nayo gorko e won sa rewɓe ene jaara e sappo e tato nogas tato naɗɗo l'islam ndeke noon eɗen mbawi yewde ɗo ha ñalawde inchallahu taala mbawi jokkude tarikh seydna Omar assalamu aleykum taala wa barakatuh tigi ɗum noon mbiyen wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Daka TV e onon hettiyankoɓe Saktire Daka FM yewtere men wiyetene tarikh l'islam gurdam sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wondiru hen e ceerno Moustapha Amadou Wane mbiyen hande kadi ko ɗo min kaddi e moon pawi ɗon juuɗe so Allah jaaɓi e ñalawma goɗɗo mamin gartu e moon kadi e jokkande on ndiɗon mbadi sahore weldo jomiraɗo foof noon ɗaɓɓa hen tan ko welede Allah jomiraɗo subhanahu wa taala e weltindon on dendagal bandiraɓe julɓe to mbawɗon wonde e nder winden tawno hande o kalɗo julɗo woni e nder windere nde hakkille mum woni ko ga e nder leydi Arabie Saoudite woni ko ga e nder Makkatul Mukarram woni ko ɗo e Madinatul Munawwar ɗum enne kadi cuɓiɗen e kala saaha wooda ko beltinir e bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe men e mbaadi koptide ndi to banggue karallagal to banggue caméra to ko Alhaji Mouhamadou Siraji Mbaye walla mbiya Alhaji Bayel Mbaye ene wondi Alhaji Mouhamadoul Bassirou Bane to e musidɗo moon Alhaji Abou Ndiaye ɗum ɗo kon aadi lawol gongol ɗo e nden yo jaam Allah jogo min jogo on Allah jarama on jarama ɗum noon tigi ɗon nde jaam Allah jogomin jogon allahumma amina noon ko enen kala nandi wonande hettiyankoɓe Saktire Daka FM kono kadi hettiyankoɓe nde ɗo yewtere wiyetede Keccitaria Sunna e oɗo tarikh sahabaɓe momo ganduɗa ko Oumar ibn Khattab noon hono namirɗen ni mo ganduɗa ko Seydina Oumar kono kadi Seydina Hamza hono ɓe natiri e oɗo diine l'islam no eɗen gandi ko pible tiɗɗe kono kadi ne wonno diine o ko nela sallallahu alayhi wa sallam ko Jibril subhanahu wa ta'ala wawi tigi jippin ɗum kono kadi ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ko Quraysiyankoɓe kono kadi eko jiidiɓe makko kono kadi ko gila e babiraɓe ha e kayiraɓe kono kadi e wondiɓe ko ɓen wonno jaɓani ngal ɗon nelal kono noon e moƴƴere Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e kala saaha wooda e cembuɗo e mabɓe kono kadi yiiɗa diine o yooɗi ɗum arta naata e oɗo diine l'islam ɗum noon hono nanirɗen ni ɓe ganduɗa ko Seydina Hamza hono natiri oɗo diine l'islam kono kadi omo ganduɗa ko Seydina Oumar ibn Khattab hono kadi no natiri oɗo diine l'islam noon Seydina Hamza konde tan Abou Jahali yennina sallallahu alayhi wa sallam kono kadi ƴettimona sallallahu alayhi wa sallam haali e muɗum haalaji bonɗi haalaji ɗi pewani kono kadi kanko gimminoɗo janoɗo raddo ari hawriti e kaɗon haala kono kadi hawriti e nder ɗon bonande hawriti e nder ɗon toñande ko ɗon tan o fi Abou Jahali hello kono kadi o wi ɗum mate anda min gommi koye diine makko o min gommi koko woni ko mbiɗa gonɗini Allah kono kadi mbiɗa gonɗini nela sallllahu alayhi wa sallam ni woni kanko ne o arti ha woni kadi kanko o jeeya tigui e nadde e oɗo diine l'islam kono kadi mo ganduɗa ko Seydina Oumar ibn Khattab mo ganduɗa kañum ne jogui banum debbo kono kadi banum debbo e joom galle mum naati oɗon diine l'islam kono kadi o tinani caggal immade mo yaade gam yoɓade walla mbiyen wellude jaasi mum gam wiide ene yobbo fittanu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o waranmo tan yimɓe pofta o waranmo tan l'islam o diine mabɓe o kamɓe jokkano ɓe jokkiranno kono noon e moƴƴere Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko oɗon o wawi fottude e goɗɗo wimo ko adi tawɗo wiyeɗa wara kaari kay bande debbo e joom galle mum naati diine l'islam ko haaɗi kaɓoɗa e ɓen taw ko adi aɗa haɓoy lan sallah sallam ayi kono kadi moƴƴere Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o faati kadi oɗon banggue ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ko yanoɓe ene jangga Qur'anul Karim ha mbawa tigui andude diine o tigui nde wonno Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi ko gande kam ko adi oɗon ndewami ko nde no yeehi o tawi ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ene jangguini e Qur'anul Karim hono nanirɗen ni oɗon Qur'anul Karim ene windadi ɗon kayitaji taw windi en ko suratul Ɗahi kono kadi e oɗon jangguinannoɗo oɗon Qur'anul Karim mo ganduɗa ne wiye Khabbab ko noon tigui o wiyete Ibnul Arat nde on mo ganduɗa hoore ma ko Oumar ibn Khattab nde yetti nde o honki demal ngal kanko kam Khabbab jangguinannoɗo o nde o nani sawtu Oumar kanko o dogi o suuɗi nde o dogi o suuɗima Oumar naati
wi tan koma hefta kayitaji ɗi kono kadi mbimo kayitaji ɗi keɓorta ko noon gaga kay o laaɓani o wawa hebde ɗi ɗon kayitaji tawde kay o laaɓani nden noon so tawi o yiiɗi hebde kayitaji ɗi alay saago o laaɓa nde wonno kanko soɓe ko kefero o wawa hebde ɗo kayitaji nden Oumar waɗi feere foof no laaɓiri ha wawi hebde kayitaji gam humpitade ko woni e muɗum o janggi kayitaji ɗi o jiimi e majji kono holko wi koma ahla hadal kalam ke ka haalade ndaw ko towi ka haalade ndaw ko garɗi ka haalade ndaw ko yuɓɓi ko ni woni o woni sayfidde ɓen ɓe ganduɗa hoɗma Quraysiyankoɓe saliɓe ngal ɗo nelal sallllahu alayhi wa sallam nden noon hadi ɗum taw o waddino e bandi waddino e keyni ko woni mo ganduɗa joom galle bandi ko debbo caggal ɗum bandi ko debbo neɗɗo mo ganduɗa so tawi yi joom galle mum ene wadde walla joom galle mum ene fiye nden Oumar woni e oɗon ene fiya ɗum kanko debbo o ari gam ittude bandi ko gorko e dow joom galle makko kono kadi Oumar e cekkedele mum no weccirto fiyori banum debbo hoore nde heeli ko nden o yi ɗiƴam ɗam ene yuppo ko nden o jiranimo nimsa o wi o ƴettu kayitaji o daara nden noon o jangi ɗum haala kane moƴƴi o haala kane newi haala kane gardi haala kane yooɗi taw ko Qur'anul Karim ko windino ɗiɗon kayitaji o jangi ɗum nden o nani kawno haala oɗon Khabbab janginanoɗo Qur'anul Karim nannoɗo sawtu Oumar dogi suuɗi nani Oumar haali kaɗo haala o yalti woy Oumar an jeeɗa ko yimɓe malaɓe Oumar an jeeɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa ko taweteɓe leƴƴi ɓurɗi moƴƴude woy saabu wiidemi noon mi nanino nenaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene haala konngol ene wi allahumma ayyidil islam bi ahadil umarayn Allah sembinir islam e goto e umuruji ɗi ɗiɗi hono nanirɗen ni Oumar ibn Khattab e Oumar goɗɗo o yon ko mo ganduɗa ko Abou Jahil hono nanirɗen ni nden wadde an a jeyama ɓe yimɓe malaɓe yimɓe moƴƴiɓe ko nden Oumar noon yaltiri oy kolle kam Mouhammad holto woni ɓe mbimo o fi daril argam kanko e mona galle argam nden o reggini o immi o fayi toon ndo yetti o honki damal wonande arɓe yurnade jii ko Oumar gadiɗo arde o on nde yi ko Oumar kañum rutti wiide kaari ko Oumar ari nden nanirɗen Hamza wi o acce so tawi ko jaam o addi dokken mo jaam so tawi kadi ko bone o addi dokken mo ko addi ko walla ni mbariremo silama ko addi ka nden woni Oumar acca naati ha o yetti na sallallahu alaihi wasallam immi faye makko e Oumar an de ha joni a gaynata bone Oumar yi ala hande de addima ko li tu'minu billahi wa rasulihi addima ko gomɗinde Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam o wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko ɗon l'islam o kamɓe ɓe belti eske Oumar naati l'islam ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktirta kay fem hettiyankoɓe nde ɗo yewtere wiyetede kaccitari sunna taw ko yaltore kala subaka en jettimo ganduɗa ko ceerno Moustapha Ahmadou Wane saabu eɗen gandi ɗiɗo tarihaji no mbayi labtude no mbayi welde no mbayi dahmude kono kadi o haala ɗum taw o tastaki e konngol arabiya te ɗiɗo tarihaji ɗi ganduɗa binda koye ɗemgal arabiya waɗi ko defte mum ene winda hen no yuɓɓina ha feewi kono noon kanko no yewtirta ɗum ni taw o tastaki ni e ɗemgal arab ngal o wona neɗɗo fof wawi ɗum noon ceerno Moustapha Ahmadou Wane eɗen jettamo eɗen jaramo kono kadi eɗen duwanomo yo Allah juro ɗum ha juuta eɗen jettamo no fewi no fewi no fewi wona seeɗa no ceerno Moustapha Ahmadou Seydou Wane kono en jetti DG directeur général hoore kuppinde kono ne kay DP directeur programme Mouhamadou Bachirou Seydou Bane ɗum noon no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbiyen tan gasi alaɓe ceer ko ɗo woni komin kaddata moon min dokkodira moon aadi ñalawma janggo hawre tawi jomiraɗo jettino dendagal taweteɓe dental yiɓela jagouji e gardo ko Ibrahima Diawo Diallo ko noon kay nene salmata jumbo dingiral kamɓe kala mbiyen tan jaame kisal Allah woni mabɓe no hannirta ni oɗo ɓatake Seydina Ousmane Sow takkile mumen mbaɗi yewtere on kay oɗo toɓatake o tokkala min Mamadou Sira Siri Ndiaye ko jaam Allah waɗi tokara machallah yo Allah yoɓ ceerno mawɗo o moƴƴere nen aissati Allah yoɓ ceerno mawɗo o moƴƴere amin a keddi e lawol faade Mauritanie noon a tokara Seydi Ndiaye ha toon to leydi ya Mauritanie mbiye jaame kisal Allah woni ma no hannirta ni oɗo ɓatake mo daw tal Mamadou Tall mbiyano gorko mo ukase tawete toon Dakar lamor ko leydi Sénégal waɗi takkile makko e nder yewtere ko noon kay oɗo ɓatake o ko Allah rokku en wonde yankoɓe allahumma amin ceerno Moussa Ndiaye ko noon kewɗo ɓatake ko sokna Hawwajo toon tagal afimo takkil makko nder mbaɗi yewtere oɗo ɓatake est ce que a jarama Diallo tokara ceerno a moƴƴini yo guene welna rena hisna allahumma amin ceerno li yoro Seydi Diop ko noon kewɗo ɓatake men ko sokna Fatim Mbayno takkil mum nder mbaɗi yewtere ko noon kewɗo ɓatake men ko Darou mo takkil makko nder mbaɗi yewtere nde oɗo ɓatake men ko sokna Ramata Diallo toon to legal Sifa no takkil mum nder mbaɗi yewtere kaccitari suno oɗo ɓatake men ko o mo ganduɗa ko Hassane Bari toon to ɗum en Rabba o takkil makko nder mbaɗi yewtere kaccitari suno oɗo ɓatake men ko Fatou Ba toon to Sari Hane o takkil makko nder mbaɗi yewtere nde oɗo ɓatake ko
ko Amadou Cissé ko machallah yewtere kaccitari sunna weeli hande kadi no wayino wayanno no wade wayino wono wadi non Amadou Cissé min be jam kisala woni ma ko non kado batay men ko sokna fati soton legal Nasrulay ko jam Allah wali jallo pinal a welta nama o ko fati Ceerno Amadou Djibi soton legal Nasrulay non sokna fati Seydi So min be jam kisala woni ma ko non kado batay men ko Ibrahima Sow ko machallah min be jam kisala woni ma no handirta liyete ko non kadi o batay no takkino wonde mbadi yewtere kaccitari sunna o wi ko assalamu alaikum non wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mo ganda ko sokna Farmata Sall ton to legal Madina centre en be jam kisala woni ma ko calmi wadi nagal bandira bondi be kala ko balla o batay ko weltare wodi hajjiyankobe e batuji sahaba hajjiyankobe e batuji sunna Mustafa Ahmadou Wan yo Allah nurdin gandal ngal wada hen janji allahumma amin non wini ko mo ganda ko dede meden dede hajja mo Ceerno Nourou Sall ton dum l'islam ko non en be jam kisala woni ma ko tawete do e wurminte ngo mbadinde gudas non deda ja Seydi Sall min be jam kisala woni ma en calbide nangal galle calmini ala jo en be jam kisala woni ma ko handirni ko non ne kedi do bataki kanyun kedi do takkil mudar mbadi yewtere kaccitari sunna bi ental jam kisala Allah won e makko no handirta niyete o bataki kanyum ne kedi no takkil mudar mbadi yewtere de kambe kala bi ental jam kisala Allah woni ma be da bataki mo ganda ko dey tebe tonto hella meden na Facebook kanyum kedi mbadi takkil mudar mbadi yewtere kaccitari sunna o bataki mo ganda ko Diallo DJ Weller o takkil makko mbadi yewtere ko bonjour Diallo Siraji jokku golle non be jam kisala Allah woni makko no handirni mo tawe ton e leydi Côte d'Ivoire meden jam kisala Allah woni makko no handirni o bataki kanyum ne kedi wi ko min calminima tokara amin kettoyma do e Dakar weltanama yo Allah yob Ceerno moƴƴere non ande kadi moƴƴini allahumma amin Siraji Ba do e Dakar non Mahamadou Siraji Seydi Ba ha ton Dakar la morgo lil Sénégal be jam kisala Allah woni ma no handirni ko non ne kadi o bataki kanyum ne kadi wi ko on beltanama on jarama wini ko Diallo Ali Gounas min be jam kisala Allah woni ma no handirni o bataki kanyum ne kadi biyan ko Diallo bodi non Diallo bodi watta kilma kondir badi yewtere no ko weltanama Siraji Diallo amin kettima no fewi depuis Libya non o ko Souleymane tonto pasugo o mi salmini pasugo nabe fof e kubal yo Allah jutno gurdam Ceerno non yo Allah jutno gurnam Ceerno men wada hen celal allahumma amin non Souleymane tonto pasugo mi be jam kisala Allah woni ma jami dangal pasugo nabe kale kubal ko non kadi o bataki no takke mudar mbadi yewtere no hanino ko Diafarou Sissoko o wi ko machallah min beltino fewi ga e Libreville Gabo non Diafarou Sissoko be jam kisala Allah woni ma no handirni mi calmi dangal bandirabe tawete ton to Libreville Gabo o bataki kanyum kadi ben ko Dieng salam watta kilma ko nder mbadi yewtere de o wi ko min beltima no fewi non emin do e Gabo ko Siraji Dabo legal musfala non be jam kisala Allah woni ma mi nagal musfala nabe kala e kubo Allah ko non kadi o bataki kanyum kadi watta kilma nder mbadi yewtere mo ganda ko Haruna Ba wi ko Allah rokku en nande ko haala ko e famde amin misalmini dendangal Gabo non nabe on jaram be jam kisala woni ma no handirni o bataki wi ko on belta nama Daka FM Ceerno Siraji jam wali amin ketti yewtere nde e kongudi mudiru ton e Makka Madina min be jam kisala woni ma mo ganda ko Abdullahi Diako tawete ton to Libreville Gabo Abdoulaye Seydi Diako be jam kisala woni ma calmini Abou Diako ko on kala bataki Diafor Cissé ko arti kadi holla ko woni ko weltare makko nder mbadi yewtere nde ko on ke Mahamadou Siraji Ba wi ko on beltanama no fewi min ketti on do no hanirta ni yo Allah yob on moƴƴere allahumma amin balɗe juɗɗe e cellal amin min be jaɓe kisal Allah woni ma no hanirta niyete ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbiyen tan gasi ha laaɓi ceeɗa ko ɗo woni komin kadate moon min dokkodiri mon aadi ñalawma janggo sawre tewilede jomiraɗo en jetti en jaride nangal bandiraɓe hemɗoɓe nadde nder basdi yewtere nde kono kadi ɓen ɓe ganduɗa hoorema mbawi tigui wadde ɓatakeji mumen ɓe keɓano wadde kamɓe kala mbiye jaɓe kisal Allah woni mabɓe no hanirta ni ɗum noon mbiyen ko ɗo woni komin kadate moon caggal en kettima lefol ceerno moɗo radiyallahu taala anhu ha mbawi barkinoɗe ɓeytorade malnorade kamɓe e dandare paye lefol omo ganduɗa ko ceerno Moustapha Ahmadou wonta woddingol koye DG directeur général horejo kuptinde ela jogo ñamen funere commital toon to Madinatul Munawwara ha en mbawi ɓeytorade ɗum e nder mbadi yewtere nde caggal ɗum ko ɗo woni komin kadate momin ɗokkodire mon adi ñalawma janggo tawre tewide jomiraɗo en jetti karla men ganduɗa ko Amadou Sow gorko mo Nasroulay woɗɗanimo adnani jaam to banggue helle men Facebook taw noon ɗo yesadede ko musidɗo moon Mouhamadou Siraji Diallo pinal janggo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedde wuuro goɗɗine kalirɗe kay ena resta tawi waktuji sappo kay joni mami yaltu mi renda e moon gonani hettiyankoɓe nde ɗon yewtere wiitede jaam walde ɗa ha Moussa Ba yuɓɓinanten e kala alkamisa e altine non ɓoyata so tawi waktuji sappo kay joni so hawre tewide jomiraɗo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko wiide tan guila Bakel ha Cap Mané guila potoraji Ziguinchor funnague hirnague rewe kam borko yallah hokki en wedde e dow jaam ñalluden hirden kay walde hen min dakkortno aari ko janggo mbiyen tan ɗon e nden e jaam Allah jogo min jogo on Allah jarama on jarama
woni ceniiɗo Muhammada ñaagiima Allah e dokke mum yurmeende Allah to sirru mum yo yoɓ siraajo e golle mum